Jam Allah waale men e renndo Fulɓe. Hannde ko aamde 24 morso, hitaande 2023. Ine hawre e altine e 6 haaraan, hitaande 1445. Fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, yo en ñalle barke makko. Juulde haaraan noon ko ñalnde mawnde, ina hawre e aljuma 28 lewru morso, hitaande 2023. Eɗen teddinira natal men ngal noon, oon debbo pullo dimo daneejo, jontaaɗo, joom sahaa, mo aldaa e naamnal. Debbo pullo inna wiya Ummuyel Sal, debbo mo baabaaɓe looti beelal jeeri, gural yaaje mbeddaaji, yooɗa daagotooɓe, to njuulu duumi, salliginaaji mbaɗi deeɓeele. O wii, gooto waawi foolde wuro tan ko e ngamri tigi rigi. To kuɗol to jogini en ɗum ko Tandini Sy, walli fuu koninke leñol men, woni Gelaajo Sow. To sawtuwol to ko baniragel mon dewel Fatimata Sy, walla debbo ngenndi, i tawateeɗo to lesdi men Farayse e nokku inna wiya Chalon-sur-Saône. En mbeltaniima tan kala to dente Fulɓe mbaawi wonde e duunde Baaba Adama, en mbeltaniriima ɗum. Eɗen ñaagoo Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala nde waɗanta en jam, nde won noon ko jam tan woni ko heƴi e men. Yo Allah hokku en kadi artude ɗo, mbaawen haaltidde kadi ko nafata. A sahaaji goɗɗi.